ede haylo todo hino andi biji fenowo sikka nunno ala hakkilo kono ko pullo fuuta wiata kon mo ronki ko wola wi'a inayi mun no nyora nane be no hawtiti hino fena e wi mabbe kambe opposition e blogueur mum wobe tawi 8 millions de dollars e appartement Amara Camara preuve palpable ala ko anyuda bariru ndu wo awa tawide nyiije mayru o rawna e nanino ko be toni kondo tijjani koyta ko andi ngolon tun jama fenande nden Guinée hino dolnori parce que hino welabe kambe sibe anyima kala ko tawata kongol bongol hino wodi be fayete ngol Amara Camara ko nundudo président Mamadi Doumbouya hino wondiri kala jamfotodo ma jatta ma détourna on tigi wonataka palais Mohamed V dom a wonataka petit palais dom a jindata Conakry dom détournobe buy wondunobe président Mamadi Doumbouya ben do yahino ma be ittanoma ma be sokanoma ko mi andintinta Guinée ben dawai anyude Amara Camara kona watainde Amara Camara ko wujjowo ko honno Amara Camara wawata ittirde 8 millions de dollars na bay appartement Amara Camara ala projet wara golleji di o wada kono Guinée doama andintinede o opposition mo wonto nande fi mun do ko yimbe hudabe yimbe fenobe yimbe waddindiraybe ko fenande hadi be laamu ko fenande hadi be huwondira ka communauté internationale parce que tagado si adike wolgol fenande o lora jama on o lora population on o lora si e yidde parce que fenugol ko ala preuve unno hulbini hande mo landikema ko mbo yiruda di mbudi ko no Amara Camara wata nadirde 8 millions de dollars nder appartement o wada din to ngon dum accire ni fenugol accire ni toñindirgol accire ni waddindirgol Guinéen ben c'est le moment de comprendre la réalité et la vérité hare ko andi ngolon hino lolli mi blogueur buyno wola dum hino fena hino altindira c'est grave ko do wadi weltano dem président Mamadi Doumbouya nako nani woloto parce que hande objectif Guinéen ben ka opposition ko oppose gol président Mamadi Doumbouya ya Amara Camara e lo wawa taɗum parce que nawno hollidirɓe nawno yimɓe suɓodirɓe golla na leydi la Guinée de tagan doit heɓude hakkille pullo futata jentoɗi haalaji ƴetta ɗum en base mi haalani on nannuɗo ɓe wolana on fi Tijjani Koyta nanɗon ɗo yiɓe haalana on fi ka gouverneur banque centrale ɗum vérifie ha tawa ko fenande awa blogueur opposition mum wallahi ɓe heewi fenande ɓe fena e fetere kamɓe noon si ɓe feni ɓe heeɓi ampleur ko ɗon ɓe woni basagol goɗɗo no inna on ɗo jawle Guinée no wujja jawle Guinée no jaɓa jawle mon jilu jaɓa ko nde fuɗɗa wujjede boyi hino wujji no noddita yo ar artira ɓe jaɓali ɓe sali ala ko wowlaka ala ko jeejaka ɓe inni ɓe artata la Guinée on ɓe yahata kono ko mi andintinta on tun yo Allah wallu wallay ɗum vive président Mamadi Doumbouya en pas la manipulation wassalam.